Assalamu aleykum, ko Abdoulaye Diallo minete. La mari ɗo lanndal. La nana buy no inna ñande 27 suumaye, ko ɗe ñande woni Laylatul Qadr. Est-ce que ɗum no selli? Ramadan, Ramadan, Ramadan ari. Janngen diina men Islam, rewen Joomi men Allah, tuuben ruttoɗen. Wa aleykumu salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɓee ɗoo ɓe lanndi, buy eɓɓanay ton ka lewru suumaye ko ñande 26 no weedude 27, ko ɗon ɓe eɓɓanta fii Laylatul Qadri on. Ene non Laylatul Qadri on ko nden ñande tun, ka lewru ndun fow ko Laylatul Qadri? Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Haray ko adii kon taw goɗɗo yo ɗaɓɓitu Laylatul Qadri, joŋandema ñande 1 suumaye haa ñande inna janngo ko julde. Ɗon haray a hawrondiri e muuɗum. Haray arii non e riwaayaaji ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, ɗaɓɓitee Laylatul Qadri ka 10 arane, ka 10 hakkundeeje e ka 10 sakkitore. Ɓe maakoyi nokku goo ton, ɗaɓɓitee Laylatul Qadri ka ñalaaɗe fuujuɗe ɗen. Haray hadiis no selli, wi'uɗo on ɗaɓɓitee Laylatul Qadri on ka balɗe 10 sakkitore ɗen, ɗum ɗon himo selli. No woodi gooto hadiisi kadi wi'uɗo Laylatul Qadri on ko woodaa ko 26 no woodude 27. Jooni non himo waawa sottugol, mo waawa arde 21, 23, 25, 27, 29. Jooni non fii wata raatu moƴƴere nden, eto rewa Alla e nder lewru suumayee ndun fow, joŋande ma ñande 1 haa ñande 30. Si ɗii ɗoo waawaaki, haray ɓeydu tinnagol ngol ka balɗe 10 sakkitore, ɓay ko ɓuraa ɗaɓɓeede kon jemma on ɓurɗo moƴƴude e nder jemmaaji lebbi wuluure ɗi maraa Laylatul Qadri, ko ɗon o ɓuri e wonde. Ɗaɓɓaamo e balɗe 10 sakkitore ɗen, ufinagol, janngugol Qur'aana, ittugol sadaka, naafugol jemma. Si tawi ɗum ɗon kay newaaki, hara tawi neɗɗo ko foofuɗo lo'uɗo, haray o ɗaɓɓitoyii mo ñande 26 no wooda e 27, ɗen toro Alla yo Alla hawrindinan en fow meɗen e jemma ɗaɓɓaaɗo on. Kono non julɗo kan yo wakkito lewru ndun foppu, ko lewru Alla subhanahu wa ta'ala, moƴƴere no woodi e mayru, ɗaɓɓitu mo fow makko. Haray non hino woodi hadiisi wi'uɗo ko 26 no weetude 27. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ramadan, Ramadan, Ramadan ari. Ramadan, Ramadan, Ramadan ari. Janngen diina men Islam, rewen Joomi men Allah, tuuben ruttoɗen hikka, buy kan tawaaka oo ɗoo.